bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international to gonɗon fof on calminama on juurama on mbiyama kadi bisimilla moɗon e Kokoriko international. En jetti Allah subhanahu wa taala, en juulenelaɗo ɓurɗo windere, en jetti jinnaɓe men e musidɓe meɗen ɓe denduɗen golle ñande fo tara ɗo ene subaka ngam wawde jokkodirde e gollodirde e wallude leñol ngol kone nafta ɗum. En jetti saabiɓe ɓoggol ngol woni Jules Belli Sy Aliou Ka e musidɗo meɗen badiraɗo Abou Sall, ko noon kadi jettirɗen mawɓe dental ngal kaw Abou Bacca an, ceerno Mamoudou Kane, ceerno Daha Thiam, Daha Dia e dennagal sagataɓe finoɓe subaka fof ngara calmina, gadda hen balle mumen, gadda hen gueɗe mumen, coftina en kadi ɓeydo addande en miijo e pellital wawde dardade mumen. ɗum noon ceerno Abdourahmane Diallo heewiru ni tan calminali ɗi fo en batti juuɗe musidɗo meɗen kaw Abou Bacca, onon fof mo yettinan on calminali gummiɗi e men ɗe ganduɗa fof ko dow inde Kokoriko international jeeya, debbo hen, gorko hen, mawɗo hen, suka hen, jaaɗo commune Dabia e mo jaaga hen fof en mbiɗo men ɗo bisimillahi irrahmani irrahim. en puɗɗorimo ɗum yo Allah rokku en timminere alhamdulillahi rabbil alamin, taw gaddeten kone kadi taw cheytane dañata hen gueɗal, taw leñol ngol ne wawa nande faama naftoro. ɗum noon min mbiyon kadi ko musidɗo moon Yaya Alpha ari ɗo hande kadi addande on toɓɓere honno ngoɗen waddini subaka fof hawde welede Allah e nulaɗo mum. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe, oɗon jaafo hande paade ko toɓɓere wiyeteno drogue noon e zamanuji jawtuɗi e diwanuji men eyyi ene jogui ko ɗesno nandude hen ko ɗum ɗo ko simme wiyeteno. simme o yeewi ko remede waalo, ɓe mbiyatnomo munnas waɗi ko koɓe mawɗi, koɓe ɗi so tawi ɗi coñama ɓe kewi ko lirde ɗi e nangue haɗi joora, so ɗi joori yimɓe wo joom koɓi o una rugga ɗaata. so tawi ɗaati yimɓe simmotoɓe woden gara cooda ɗum ene logata koye banggueji mumen, ma woni ñaamo, woni nano, taw ko nder hunuko ɓuuco ndiyam ɗam mi anda noon soɓe ñaama condi keddin ndi, kono kam ɓenne mbaɗatno noon sa gandirtuɗa ɓeɗon son jañiji ɗe ɓawla puunaɗo less ɗon. ewa kamɓe ƴakkannoɓe goro ɗesi tan nandude, ɓenne kadi so wogannoɓe ɓe ene mbaɗatno noon. ɗum waɗi so jomumen keɓani simme o walla goro o jogo hen tampere koye mumen muusa. ko noonne kadi wonɓe mbaɗirno ko kafe kadi menne kadi so tawi jarani keeɓa hen caɗele koye mumen muusa. woɓɓe ɓe ƴefta ko wayno ataye, ewa ɓenne kadi jara so tawi keɓani kadi koye mumen muusa. heddiɓe ɓe e ɗiɗon koɓi ɓe mbaɗatno koko wiyete gendus, ɓe nanna hen, ɓe tiɗɗa, ɓe pooɗa, ɓe muɓɓa guite, yaltira kine e cuurkiki ɓe gukkita ɗumen. ɓenne kadi koye drogue aji mbiyete tan simmeji, kala en mo heɓani ɗum ɗo hoore mum muusa ɗo wawata ñamde, hen sahaji ne kadi kaɓuli mum muusa, hen sahaji yiiɗa ñamde yiiɗa yarde, so heɓani ɗum weytotako weltota ko kala mo haddide kadi faɗanta ɗum. ɗiɗon ene gonno kono noon muɗenno ɗi wiyama ɗiɗon kam so tawi neɗɗo ne heɓanno ɗum ewa muusatano mbaɗa kadi ni wonko safranno e ɗum noon Allah andi kono waɗannoɓe ɗum ɓe ɓuuri wawde settade ɗum ɗon. joguiɓe waɗannoɓe noon ko wayno gendus o gutta e nder yimɓe, hay sono wonko nafata ene tampinanno yimɓe kam ne lorlanno ɗumen, saabu kala mo yene dow mumen ma ɗojji, ma ñittimo, ma woni hattade e kamɓe koɓe kadi yiyata ɗoɓe jeeyi fof koɓe tutta e walla ɓe kakto ene woda ko yalte e kakkanoɓe ko wayno ko wojji. e heddiɓe ɓe noon logannoɓe kam no mbiɗen ni tan ko moɗan ndiyam ɗam tan en ganda no ɓe dirta. ƴakkannoɓe goro ɓe ɓenne kadi ƴakkat ha jiiƴe ɗe gojja ewa
ɗum yaade e nokkuuji ma kafe ɗe ngadde subaka law o ɗe cahee ɗe dugge joomen njara ɓeen ko noon hade Nescafé arde ɓeen mbawano yarde Nescafé mbawno yarda ko café mbaɗi noon ko noonne kadi waɗoɓe ataye ɓe ɓenne kadi ko baŋnge Mauritanie way kono toon ummoɗen walla leyɗe Larabeɓe ewa walla fulɓe yontaɓe ko ɓenne kadi ngaddanno ko wiyete warga mbaɗa ko wiyete ataye yere minen kam sukaɓe min ƴakkonno ko haako ko sasawo min dokke yomin mbattu barra talaɓere sukaɓe tokosɓe hen saji ne janno ni ƴefta makka juuɗo ɗumen mbiyata mbaɗa ɗumen ataye bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ɗiɗon drogaji de ɗe gonno e nder meɗen kono noon muuɗannoɗo o woni logannoɗo e cimmotonoɗo o e jaranoɗo kafe o jaranoɗo ataye ɓe kam en meeɗani yiide ne jogui caɗele en meeɗani yiide ɓe mbaɗi neɗɗo en meeɗani yiide ɓe leli e bedda en meeɗani yiide ɓe taari comci mabɓe en meeɗani yiide kaɓe naata e galleji ɓe gujja walla eɓe pena ala goto mabɓe fof mbaɗanno ɗum on saha way kono jontaɗo e saaha mum ni way tan kono sagata so tawi timmi sagatagal mum ene e rewanno e ɗeɗon gueɗe sowona hen mo Allah dandi eɗen jiyanno kadi hay yummiraɓe rewɓe ene mbaɗanno ɗum ene loganno ewa mata kono e wirdu Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu ari tan ko nden ɗeɗo gueɗe foof hankkadi puɗɗi haɓede puɗɗi ustade e diwanuji men e kono kam so tawi ne ƴeewi simmi ɓurɗo kam seɓorde mataw wonande kam ɓe simmotoɓe ko oɗo ɓurini ɓe e caggal ɗum noon cigarette uji gaari ɗiɗo cigarette uji enen mbiye camélia ɗiɗo ne mbiye Cravena e ɗiɗo enen mbiye Gauloise anani ɗiɗo kadi enen mbiye eɗi keewi inde bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe mamin garta moon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ndi yeehi ha ɓooy noon tubakoɓe gaddanen ko wiyete camélia gaddani en Marlboro gaddani en Cravena gaddani en Gauloise gaddani en simmiji kewɗi ɗe ganduɗa sukaɓe men heewɓe kadi ko hen puɗɗi les années 60 en hankkandi kala cukalel puɗɗigel yontede ma ƴefta kuɗol cigarette waɗa e hunuko muɗum ko ittatano noon nden kadi yimɓe ne pijira ɗum ƴefta ko wayno ƴiye ƴiyal kela o to banggue kela o to banggue taw ƴiyal ngal ne waɗi wuddere ƴefta ga hen huuɗo makka en walla birim fi makka en walla mbaɗa ga wonen ni ɓe jiimi ene mbaɗanno hay dorde bamɗi ɓe ƴefta ɗumen seeɗa ɓe gutta eɓe kolla faaro yaafo noon wonnoon ɗum ɗo koye joljole maɓe mbanno kamɓe heewɓe eɓe mbaɗanno ɗum eyyi noon aduna o ne yahane waylo aduna o ne yahane waylo aduna o ne yahane waylo ha yimɓe ƴetti ɗo ƴetti joni ɗo ha yimɓe ƴetti e nokku biyeteɗo drogue o mi anda no waɗira mi anda ɗo ƴefta kono eɗi keewi sifaji ene woodi drogue aji biyeteɗi crack ene woodi biyeteɗi yamba ene woodi biyeteɗo marijuana ene woodi biyeteɗo hachis ene woodi biyeteɗo pillium ene woodi ha heewi wonen to banggue leyɗele arabe ɓe jogui ko wiyete hachis en e plénium en ewa to banggue africaine ɓe jogui ko wiyete yamba to banggue Europe ɓe jogui poudar moɓe ndendata ɓe mbaɗa ɓe pewna ɗum poudar o ne seeri no feewi no feewi saabu kono abbo tan e kudduyel gotel café ene wawi jarde ujunnaje 4 ujunnaje 5 eyyi ɗum ɗo noon so jomumen jaari hankkandi ne natti wonde koye mumen wonen jogui ko pikkiraji ɓe pikkirta ɗum wonen mbaɗa ɗum koye kine so tawi mbaɗi ɗum e kine mbaɗa ɗum hunuko hankkadi jiya guiɗɗe fof gojja jiya piito koyeɗe kelle mi anda ko dillata ɗo kam ko dillata e nder koye ko kono ɓe piya ɗumen kelle ɓe piya tiine nde ewa on saha so tawi ɓe ƴefti ɗum ɗon ɓe mbaɗi ɗum ɗon e nder kuɗoɗe mabɓe walla e kine mabɓe kala hen noon mo dañani ɗum so wowi wadde ɗum ene jaran ɗum walde yumum walla bammum ene jaran ɗum hawrude e neɗɗo e mbedda fiya ɗum ha wawa dañde ko soodoyi ene wurta jomum e guyka ene wello jomum kadi e ñaw ene hanqina ene ɗayna ene fuyna ene usta kadi doole muɗum e cellal muɗum eyo ene woodi e yimɓe meɗen heewɓe ɗannotoɓe hannde leyɗele taw ko Afrique naaɓe ne ɗanno e leyɗele tubakoɓe ko ɗum tan woni golle mabɓe kono noon ɗum tan ɓe jeeyata won noon e ɗum satti so tawi neɗɗo heeɓi ɗum wawi yeey ɗum e so tawi dañi hen kilo o tan aduna mum fof wawi moƴƴude ko ɗum waɗi yimɓe heewɓe leyɗele ko nande Nigéria en ko nande Ghana en ɗeɗon leyɗele ɓen kam yimɓe moni cuusi ɗum
waɗi mo jiiɗama fof ne jogii galleeji ene jogii haalisaji sukaaɓe men heewɓe nana gudda e ndeer ladde he alaa gudde men so wonaa yeeyde ɗeeɗon geɗe heen sahaaji noon ko yimɓe mawɓe joom jawɗeele jogiiɓe avion ŋaaji jogiiɓe fetelaji jogiiɓe armée ji keewi waɗde ɗum hay so ne naata e leyɗeele hene kadi ɓene wujjee ene suuɗee kono ɗum ɗon ko trafic ɗon tokoson e kono ko mawni ko taatma jomum waawa jokkondirde e laamu ko ara ko mawni ko wonno ɗum rewata ko aéroport walla port walla e frontiére uji ɗum ɗo waawa naatde leydi ndi tawa alaa ɗo rewi alaa ɓe jokkondiri alaa ɓe jotondiri eyi ɗum ɗo waawa naatde leydi e tawa alaa mo jokkodiri tawa alaa mo jotondiri wonnoon ɗum ɗon ko huɗi sattude so tawii naati e ndeer leydi ene kadi ko haalisaji so a yii hannde leyɗeele ɗe ne mbarɗen yimɓe ne mbaɗa geeruuji gérillaji ene ngoodi sukaaɓe hankkadi ne mbaylima ɓen njiya koyɗe mumen e juuɗe mumen ne mbaɗi puƴe ɓen njiya hannde ne mbaawi hirsude neɗɗo ɗon taƴa njuwa ɗum walla pella ɗum ɗon fof ko ɗeɗo kiɗe ngaddi ɗum won noon e ngoroni majji fawi ko so tawii a rokkaama ɗum so tawa heɓaani tan fedde ndenɗaa nde nde warete ɗum ɗon noon annene so a rokki goɗɗo so goɗɗo o jaɓaani yoɓdema tan a wara ɗum ndeke noon mone waɗa ɗum walla mone golloo heen heewi ko yorde ɓernde tawi ko wonde criminel alaa ko hulata hersata en sahaaji e mafiyaji en sahaaji groupe aji mbaɗori ɗum ɗum mbiyete ko mafiyaji en sahaaji so tawii neɗɗo jogorimaɓe ko heewi ɓe mbaawi arde ɓe mbaɗa ɗum ɓe mbaɗa yummum ɓe mbaɗa baamum ɓe mbaɗa galle mum fof ɓe jawta tawa tan noon ko seeɗa ni joomen ponno yoɓde joɓaani ndeke noon ɗiɗon drogaji ɗon ɗi naneteno tan ɗi gonno koye leyɗeele funnaange walla ni to baŋnge Amérique to ko nande ni Karouga en e ko nande leyɗeele goɗɗe tan ɗe ngannduɗaa ko Amérique du Sud en nord en won noon ko ɓuri hen heewde ko toon waawi ummaade naati noon hannde Europe naati e Afrique haa heƴƴi no feewi no feewi e leyɗeele men ɗe haa e Sénégal laamuji ɗen kaɓa en sahaa sabu ɓe jagga yimɓe ɓe jagga kiloji ɓe jagga tonne uji e no gummori Casamance walla no gummori e nokkuuji goɗɗi eyi ɗum ɗo kam waɗaama hare mawɗi no yaranno ni noon haanno tan koye nokkuuji teeru he yettorno kono men ga kono noon jooni banndiraaɓe sukaaɓe men wonno ko ɗanto ko yahooɓe nokkuuji teeri wona yahooɓe caggal leyɗeele ne kadi ko ɗum tan woni golle mumen e nguurdam mumen ɓe mbatti naamnude ɓe diiwan men he diiwan men o anndaano Sangara anndaano église aji conventionnel gonnoɗi e ndeer Fuuta ko ɗi tati tan gooto Podor e gooto Dagana ba sikki e goɗɗo o Matam walla Bakel ɗum ɗon noon kode duuɓa koɓe kolo en nde naati e leyɗele men ɗe mbaɗi kon ɗon jamayon mbaawa juulde heen kono mawɓe Fuuta kaɓa noon